weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to wawde to takkusana yoni to wawde to weelu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paalila to kanela to to jamugela ko on takkusana juula ha to galle ceerno haruna ballali to gongeji liduɓe commune mo Sinthiou Mamadou Boubou ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno Habous Diallo to kiidira ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima alkamisa ɓenuɗɗo o e gardiɗo gouvernement mo leydi Espagne kono noon kadi o joddima kadi e debbo taw kañuma woni hoorejo fedde commission fedde union européenne wonɓe jillu mumen gara leydi Mauritanie to leydi Sénégal seppoji kulɓiniɗi ne jokki ha joni e nder ha leydi he hollirde metti men kay jaadani e dittingol sumgoji janori ñande 25 lewru février e oɗo saaha joni ñalawma hande o bilan ko wasi hen pittali men eɓe jaaray sagataɓe tato wondude barmoɓe hewɓe to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaari fodde 50 seɓɓitiɓe yonnoɓe kay jeeji mumen e convoi taw ko fama e nder falde bannoɓe duuji e nder falde menaka to leydi Niger seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen e convoi militaire uji waɗi militaire uji 6 barmuɓe hen wondude e civil goto to leydi Nigéria toon ko milliardaire goto woni jooma ngaalu mawɗo no fewi dowlude e nder leydi he kañum e joom suudu mum e ɓinguel muɗum eɓe gonduno e woɗɓe kañumen mbasi pittari men taw koye accident hélicoptère mabɓe accident waɗi koye nder Californie to dowlaci tentude Amérique kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Allemagne jeen ha to leydi Ukraine to dowlaji teddude Amérique kalene seeɗa guerre hakkude Israël e Hamas bisimilla moon ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiiɗi hebde humpito laamgo ko fati banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji joni keɓa hen ko laaɓi ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ene safra kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare kononne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdoulaye Diallo on noon sa yiiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15
kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott waɗɗaniro biñkat ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma eɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi daftay bela ayo bela yoro mi dañi bela. docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nder leydi Sénégal kala cafrowo yogay ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala. docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo kiis fibron nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala. docteur Djibiso ene safra prostate nonne kadi asma ɗojjo dumingo koyɗe musoje koye musoje keceje musoje jaaɗo ha seydani memi jano borogal kala mum docteur Djibiso ne safra. an donkuɗo ɓesnude caɗele gorago joguiɗo caɗele endi musoji ene wawi taw ko cancer ɗo docteur Djibiso holliti ene safra kala muɗuma. docteur Djibiso cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam muɗuma nonne kadi joguiɗo caɗele kayitaji kala mum sa jokkodire docteur Djibiso a wiyat alhamdulillah. docteur Djibiso tawete koto Kidira saari ha to Kidira antentigo mawɗo jiimi koye galle makko base makko ne tawe ɗon base makko goɗɗo tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ly sa yiiɗi jokkodirde e docteur Djibiso tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00
223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e goo lewru colte février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayya aleta goo yaawa hitande ujunere temed nayyi e capanɗe nayya e joyya cabruji men e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah kabruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie INSAF woni landa laamu ka woni parti pouvoir commission nationale jeunesse landaka ɓe juɓɓini aseda hanki kikiɗe e nder nokshota moɓodiral taw ko moɓodiral dawrugol mawnugal no fewi wonno mujibo pottital ngal noon ko yidde sembinde kay e erade hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani nde yo kay gembono ko fati deuxiéme mandat e sumgoji hoorejo leydi tijjari en 2024 ko ɗum woni yidde mabɓe gardiɗo landaka noon hono melayni wuule eyi tawtoraɗo kadi ngal ɗon moɓodiral o holliri tigui wonde ngal ɗo kay moɓodiral manggal no fewi taw ko jeunesse INSAF yuɓɓini ene tengtina tan darde e golle paydude hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani woni e wadde kay e oɗo saaha e nder gendi Mauritanie o holliri kadi wonde koɓe o holliri kadi wonde ko ɓuuri hewde kay landaji dawrugal jogui tigui ko gona miijo erima hoorejo leydi ndi nde ƴamtoyta ko wiyete deuxiéme mandat o holliri sappo e tati landa dawrugol ɓe erima Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie yo ƴamtoyi ko wiyete deuxiéme mandat e sumgoji tijjari en 2024 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima ñande alkamisa ɓennuɗo o to galle lamorgo to e ko to galle lamorgo to woni to palais présidentiel e gardiɗo o joddima toon e gardiɗo gouvernement mo leydi Espagne woni premier ministre mo leydi Espagne hono biyeteɗo Pedro Sanchez e hoorejo commission européenne biyeteɗo madame Ursula von der Leyen ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay jokkodiral moƴƴal ko ardi kala hakkude leydi Mauritanie hakkude muɗum e leydi Espagne ɓe joddi kadi ko fati jokkodiral moƴƴal e ñastade galle cihlagal hakkude leydi Mauritanie e fedde union européenne beele kay gollodiral e jokkodiral moƴƴal enen mbawa duumade hakkude leydi Mauritanie e leydi Espagne hakkude muma e ndeɗo fedde witende union européenne ɓe jewtidi waktuji kewɗi noon ɓe jewtidi kadi ko heewi ko fati kay ha tengti noon e fannu ƴettude peeje kay haɓade ko fati ɗanne suuɗeru woni clandestin taw ko rewroɓe leydi Mauritanie faade toon e nder dongre Europe fedde union européenne ɓe kolliri kay wonde kay maɓe ballita taw ko ballal kay taw ko ɓeydude yidde tengtinde kay nden ka keerimaji kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ɓeɓe ballit leydi Mauritanie kene qime ha no gasiɗiɗi million taw ko haalis euro on haalis noon ko ballal kay tawtoɗe walla mbiyen ko ɓeydude ballal ɓe balli kay e on fannu saabu ko hitande daari 2024 ko daari faade oɗo saaha joni ɗiɗo no gasiɗiɗi million wattata capanɗe nayyi million taw ko haalis euro ko dongre koɓe balliti kay leydi Mauritanie e mbadi wawde yidde kay ha wawa handade e falade kayya ɗanne suuɗaru taw ko feccitoɓe majak leydi Mauritanie faade toon to dongre Europe ha joni kabruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen leydi Sénégal en tawi oɗo saaha kala e inco muuso no fewi ɗeɗo balle kala guila kay hoorejo leydi ndi hollir tigui wonde ko yidde ko dirtino fate sumgoji hoorejo leydi tijjenoɗi kay e nder ñande nogas e joyya lewru février gonɗen du 2024 mayɓe ɓe noon e oɗo saaha joni hollirama tigui mayɓe ɓe ƴettima mayɓe tato lundiyankoɓe ɓe noon kolliri hen mette mumen mawde no fewi eɓe ciyanna kadi opinion national e international kala nden opinion national e opinion international no didorno nde didorno kay
nde kay ɓe gandi ɗumen ɗeɗo golle bonde ɗe Macky Sall saabi kay oɗo saaha joni tawtede e nder leydi he ko konngudi Khalifa Sall goto e mawɓe dawrugol taw kadi ko yambiriji gembiniɓe gam yidde ardade leydi ndi kono noon kadi hono ceerno Alassane Sall e hoore mum holliri tigui weltaki kay no weltaki kay holliri tigui weltaki eno kay dadiɓe ɓe darde kay dolago kolliri ko fati kay e riwtude ɗiɗon seppoji e nder leydi he ha tengti noon to Saint-Louis nan ko étudiant goto to université Gaston Berger hollirama tigui gam hollirde mette mumen to Saint-Louis mbiyen ko étudiant ji janggoɓe to université mo Gaston Berger hollirde mette mumen sunare mumen kay ko sehil men biyetenoɗo Alpha Yero Tunkara jaranoɗo duuɓi no gasi ɗiɗi taw ko idiɗo wasde fittande mum baɗannoɗo deuxiéme année hitande ɗiɗi ɓere mum licence géographie kañum tigui wasno fittande mum hollirde mette mabɓe noon ɓe kolliri tigui wonde koye sunare mawde no fewi ɓe tawate mayɗo ɗiɗaɓo o noon e nder ɗiɗo seppoji wiyeteno ko Modou Gueye noon yaranno ko duuɓi no gasi ɗiɗi ko Jula Balabel walla mbiyana marchand ambulant woni tigui jogotoɓe jeeyguji mumen ene jillo kanko noon hollirama tigui o yeyanno ko mayoji e wondude drapeau ji ararayuji ko ɗum woni ko yeyanno honono holliri kayya goto e mawni ko biyeteɗo Dame Gueye holliri tigui ko gendarme aɓe pellimo ko kurala fiɗimo caggal ɗum noon holliri on jamma o waɗi opération ngaji ɗiɗi kono noon haydara nafani ko hen o wasi fittade makko on noon biyetenoɗo Modou Gueye mo duuɓi nogas ɗiɗi kañum watti mayɗo ɗiɗaɓo kayi e nder ɗiɗo seppoji hollirde mette mumen kayi ko fati kayi e dirtinagol ɗiɗon sumgoji laamu leydi Sénégal noon suwa taw tengtinde ndeɗon mayde woni oɗon mayɗo taw ko ɗiɗaɓo laamu ngu suwa taw tengtinde ɗum kono jaydeɗi kewɗi no fewi tawatede nder leydi he hay caggal leydi kala kolliri tigui wonde mayde nde ene woodi fedde witende sunu élection woni tigui ndenen sumgoji men ko société e woni ko fedde de société civile ɓe erima dendagal Sénégal naaɓe nde nototo kaya nde noditto kamɓe kala ɓe dottito kamɓe kala kayi ɓe nde notitto e moɓodiral mabɓe tawa kadi ko seppo jaam yamigo ngo ɓe ɗamini yuɓɓinde ñande talata garoɗo o yidde hollirde mette mabɓe e yimɓe jadani ko fati kay e dirtinagol ɗiɗon sumgoji ha joni koye on fannu keddoɗen CEM woni collége mo Bukota Sud tawateɗo tigui e nder fande Ziguinchor hollirama tigui daɗani e ɗiɗon seppoji baɗɗi toon to Ziguinchor saabu kay e on université on laɓen on collége aseta hanki o duppama seppoɓe noon seppoɓe duppi tigui oɗon collége ɓe duppi ɗum ene teska noon oɗon collége kala saaha omo heewi waɗede gueɗe baɗɗi ni saabu e seppoji bannoɗi en juin 2023 tu o yananoma yimɓe hewɓe natino e makko ko ɓuuri hen hewde bagasuji gujjanoma ko heddi ko helanoma kelgol muskol no fewi joni kadi teskama tigui o duppama e nder ɗiɗon seppoji taw ko hollirde mette men jadani e ɗiɗon sumgoji ha joni ko e nder on falde noon e nder ndeɗon diwan noon to Ziguinchor teskama toon tigui mayre tataɓo tawa kadi ko biyetenoɗo landing Diédhiou jarano duuɓi 19 konko noon caggal nde o fiɗa kural kankone koye juuɗe safroɓe ko toon o hawri e ladial on noon kañum watti mayɗo tataɓo kayi ko sumgoji ɗi ko Allah mbiyan ko sumgoji ɗi dirtina faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen lewru korka tedduno ndu natti woɗɗude saabu kay ndu watti soynede aseeda hanki o noon sappo lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya commission nationale taw ko concertation sur le croissance linéaire ɓe leydi Sénégal woni tigui halfinaɓe ko fate jurnugol darde e mayde lebbi taw ko lebbi ɓaleɓe kolliri tigui wonde ɓe joɗinoma jonde mabɓe e nder jonde he noon ɓe kolliri wonde kay ñalawma hanki o watti balɗe capanɗe tati ɓe kolliri hanki wonno tigui ko balɗe capanɗe tati hakkude mabɓe kay hakkude mabɓe e lewru korka ɓe kolliri noon hanki wonde kay e nder jokuli leydi Sénégal kala hay nokku goto ala to lewru ndu yiya walla to lewru ndu nana wadde noon kamɓe commission ɓe kolliri ko ñande altine janggo 1 lewru février 2024 wonata ñalawma mabɓe gadano ko fati kay nduɗo lewru witendu Sabana walla mbiyana lewru yawa wonan tigui ni wonata go mabɓe holno holi kay commission wona konguɗam noon ko konngudi
commission halfinaɓe ko fati kaya e darde lebbi e ndera leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kene wona joni kene wona ujunnaji ɗiɗo neɗɗo ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe e seppo mabɓe yamigo to paari lamorgo walo fendo gon seppo noon kamɓene ko hollirde kaya wonde kamɓe diaspora ɓe jaadani tigui dirtingol ɗiɗo sumgoji ɗi hooreje leydi Sénégal dirtini kaya ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo jeena lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ko sagata gorko goto nangano to leegal bitegal Sara Issa e nder commune mo Tambacounda o tuma noon ko yinnode biftade walla wujjude cukalel gotel o tawa noon komo nangi jungo cukalel guel e jungo makko omo e jungo mo nangi ɗum e jungo mum omo ɗowa guela yimɓe leegal ngal noon jeena ñukki e makko ɓe piimo tuggal musgal no fewi ko Allah kayam e police taw ko police ji ɓe commissariat central ɓe Tambacounda so wonano kañumen e oɗo saaha joni wona guyka cukalel haalate kay ko goɗɗuma e oɗo saaha joni noon on tumaɗo ɗen gueɗe yiddede wujjude e guel ɗon cukalel omo tawe tigui e juuɗe police mono soka e mbadi garde à vue losgoji nana uddita hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen joguiɗo konngol woni porte parole khalifa général de Layène hono biteɗo Serigne Mouhamadou Lemina Laye o erima o hajima aseta hanki o sappo lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi dendagal jeeyaɓe kay e confrérie mabɓe Layène en tawateɓe to Dakar ha tawa noon ha tengti noon e ɓen ummiɓe e yoga e nokkuji tawi ko arɓe kay tawtorede ko fati tigui e oɗon édition battowo temedere capanɗe nayyi ɓiwol temedere battowo tigui temedere capanɗe nayyi e nayyi ɓiwol lawol édition noddago Seydina Limamoullaye ɓe mbaɗi erago noon faade ɓen kamɓe kala ndeɓe mbasata notitade yo e ɗiɗon seppoji tawateɗi e oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal ha tengti e Dakar taw ko seppoji hollirde mette mumen kanko Serigne kanko khalifa o noon omo jeetinaɓe kamɓe kala ndeɓe mbawa tigui concentrade ko addiɓe hakkillaji mabɓe mbasa faade kay e ɗiɗon seppoji juɓɓinteɗi tigui e oɗo saaha joni ɓe hollirani noon wonde Seydina Limamoullaye nde mbasa kala tigui yowitiɓe makko nde mbasata tigui notitade e ɗiɗon seppoji siftinde on noon ko saaha tigui oɗo saaha joni ujunnaji yimɓe ene tawe nder Dakar taw ko arɓe tawtorede temedere capanɗe nayyi e wiwol lawol woni 144e édition noddago Seydina Limamoullaye jibinnoɗo guila hitande ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e tati ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe hitande ujunere temedde jeenayyi e jeenayyi woni de 1843 ha 1909 cérémonie o noon ko aseta hanki o ɗum fuɗɗi to Cambrena Seydina Limamoullaye ko neɗɗo jaam yamijo ko neɗɗo kadi gandiɗaɗo jiɗɗo pewal jiɗɗo jaam jiɗɗo kaldigal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen fama woni forces armées malienne forces armées koni koɓe leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde aseta hanki sappo lewru février 2024 sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗe ɓe pelɓodiri e seɓɓitiɓe e saaha kay ɓe gonno e convoi mabɓe e mbadi ordoyade ɓe jani noon e jeeji e seɓɓitiɓe tufinoɓe woni embuscade mbanno e mabɓe ene sar nokku noon fodde 50 kilométre hakkude mum e Ansogo ɓe kolliri kure condi duki hakkude mabɓe ko juuti fama noon holliri heeɓi polgu saabu ɓe mbari fodde 50 seɓɓitiɓe ɓe kolliri kadi ɓe tettiniɓe matta ɓe duppiniɓe autoji jonɗi ɓe keptiniɓe kadi kaɓirɗe kewɗe no fewi guila e pétalaji ha e munition mum kala e kure ɓe keptiniɓe e oɗo saaha joni ha joni koye on fannu keddoɗen dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi contrôle ɓe tetti contrôle dendagal kay oɗo site taw koto nokku to kanŋe ƴewete woni site d'orpaillage ɓe mbawi tigui tettude ɗum tawi on site wonno koye juuɗe ɓeɗon seɓɓitiɓe ko aseda hanki o ɗum waɗi ɓe kolliri noon dendagal ngaaluji walla mbiyan ɓe kolliri e on site noon ko ɓuuri hewde kay e financement taw ko terroriste koye on nokku heewi ummade oɗo saaha joni ɗum arti ha laaɓi e juuɗe laamu Mali woni fama forces armées malienne ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to Menaka camion dimduɗo camion ngaji kewɗi dimduɗi marchandise uji e guura kewɗi no fewi naati wuuro Menaka ngo jande alkamisa jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ko sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe fama noon woni forces armées malienne ko kamɓe escorti ɗiɗon camion ji kay jogui nden ka majji haɗi mbawi
wawi nadde e wuro ngo nde wonno tigui oɗo saaha kala seɓɓitiɓe kañumen kandi wuro ngo koɓeɓe wuro mene ka e ko tarim kala blocus haydara nattano haydara yaltatano mene ka naɓe tigui ne taweteno e kayamɓe ya wondude e tampere mawde no fewi e oɗo saaha joni camion ngaji kewɗi mbawi nadde wuro ngo e tawa kadi gaddi ko guura e marchandise uji ɓurɗi hatujinede ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Mali koto leydi Niger paadena ñande alarba ɓinnuɗo jangu seɓɓitiɓe waɗi e nder région mo Agadez to rewo leydi Niger jangu ngu ɗon waɗi militaire uji jeetati e civil goto barmuɓe hen ko aseda hanki o laamu sabborɗum woni laamu transition ngu ko aseda hanki o tigui ɓe bayyini oɗon kabaru jangu ngu ɗon waɗi ko sanga 13h woni tigui 1h taw ko waktu Europe e sanga noon Niger ene woni e waktu 12h walla mbiyana midi taw ko waktu GMT ko convoi militaire noon ɓe hinde fano woni forces armées nigérien wonnoɓe tigui e escortude délégation mawɗo e dow lawol hakkude Arlita faade tigui nokku biteɗo Tarabakat ko ɗon jangu ngu waɗi koye wonnoɓe janguɓe noon gari tigui koye otomo hinde toyata kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Nigéria paɗena presse économique mo leydi Nigéria ɓe ɓayyini kabaru jaltugol aduna aseta hanki sappo lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi joom ngaalu woni tigui homme d'affaires kewɗo haalis no fewi tawa ko Nigéria najo biyetenoɗo Iber Wigge ko kanko wonno jooma banque biteɗo Access banque o halki noon koye accident hélicoptère makko to Californie to dow laaci dentuɗi Amerique hélicoptère o noon ko kanko e yimɓe joyo taw ko famille makko ɓurɓe ɓattademo kañumen jolno e kaɗona hélicoptère hay goto mabɓe fiɗɗani nofuru hélicoptère o noon ko jamma aljuma ko jamma aljuma kayani sara kerola hakkude tigui Nevada hakkude mum e Californie ɓe pano koto nokku biteɗo Las Vegas koye goto e mabɓe hay goto e mabɓe mbiyen fiɗɗani nofuru taskama noon hélicoptère o on jolluno hen joom suudu makko e ɓi ko gorko kañumen kala hay goto e mabɓe mbiɗen jolnoɓe hélicoptère hay goto hen fiɗɗani nofuru habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri kedde kabaruji men kedde Afrique roɓiɗo Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV e ñalawma hande o ko tonguɗen habaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e dongre Afrique pour ɗen ko leydi hono Côte d'Ivoire ko leydi Côte d'Ivoire dey bayyinino dey e wi wonde kono ɓesgu ngu yo waɗa hono jertini ɗum nde goto foof janggata kay hono ɓiyum e nder kadi ɗiɗo kadi kawguel baɗowel nde tawno wonde ko hande kippuji mo leydi hono Côte d'Ivoire jaggodirta e kippu mo leydi hono Nigéria ko hande woni kadi hono jaaɓe hattirde mabɓe woni final ɗum noon haqqillaji ɗi foof ko hen kucciti goto foof ene faadi waktu o nde yonnata gam ƴewde kay hakkude mabɓe e haala polowo goɗɗo on tawno kadi ñawoɓe mabɓe o ko murtanaji mbiyeɗon hono Dahana Bayda on tigui woni arbitre hono central o ɗum noon ene nde wonde kala e mabɓe nawɗo ko Afrique kadi nawi toon to Nigéria ko comité économique d'Afrique des états d'Afrique de l'Ouest woni CEDEAO ɓe noddi kay wawde kay haltidde kay e ɓen leyɗele tati woni Burkina Faso Mali e Niger wonde kay matema mbaw kadi artude hen kono noon mata aɗum weeɓi e kañƴum dey nanɗon tan suggini Guinée Conakry landa IFDG ko landa taw kadi ko lundika laamu taw arduno kaɗa landa ko Céline Daren Diallo e oɗo saaha kanko de o ala e leydi ndi kono noon ene wayno ko oɗo Ousmane taw kadi ko Gawal Diallo yiiɗi toɗɗede yo ardo kaɗo landa noon kanko noon mata ene weeɓinimo te tawno wonde ko jaltunoɗo kaɗo landa guila kay o toɗɗa e jagorgal e taw kadi ko laamu sabborgu wondu toon ndu leydi ɗe Afrique to ko banggue raw mbi leydi hono Mauritanie kamɓe dey ɓe toɗɗi ko leydi Mauritanie suɓade ɗum gam ardade kay taw ko dental leyɗele Afrique ɗum noon e nde ɗo hirande 2024 ɓe toɗɗi kay ko leydi hono Mauritanie
toon to Soudan fedde UNICEF wi fodde temedde jeeɗiɗi ujunere e suka ina gondi toon e rafiji taw ko heege kamɓe noon ɓe mbawi tan ko ƴettude fodde temedde tato ɓe mbawa kadi waddude mum koni ko wonani haɓe mbawa kadi ƴettude e woɗɗen caɗele ɗum noon ɓe mbi aɓe jogui kuli huli noon kewɗi e ɓen kadi haɗa mbasde hen pittali mumen Afrique banggue worgo to de dañi polgu e dow Congo e taw kadi ko taw ƴewde 3e taw ko place e oɗo kan mo ujunaji ɗiɗi nogas e tati ɗum noon caggal kadi ndeɓe juuti 90 minutes ɓe mbaɗi faw petta ko ɗon tigui e wayno Afrique du Sud dañi jeegom Congo dañi taw kadi ko 5 Madagascar saɗɗiyankoɓe mabɓe goti toon e ɓeydude taw kadi ko labte wonande worɓe wawnoɓe ɓen sukaɓe kono rewɓe e golle ɗe noon mbayno jokki e ɓe mbi wonde ɗon e golle musɗe ɗe mbaɗano ɗen ɓen rewɓe no ñawɓe noon mbi wonde e ma mbattu toon hono batu ƴeewa kadi ko ɓuri tan tengtinde e kadi ko ɓurata lorde kamɓe worɓe ma waw kadi kono waɗande ɗum toon to RDC Congo to banggue funnague leydi ndi to nder ko combat ji kadi nan toon mbaɗa heewi noon e yimɓe ummiɓe toon dogɗe kadi koɗɗarɗe mumen gam kay yaade toon fade hedde Goma gam mooliyade toon jagorgal ngal ko fate kono nden kam mabɓe Jean Pierre Mbemba wawi kadi yaade toon nokku toon to ɓe gaari to e yidde kay e deññude haqqillaji ɗi e wiide wonde ko kamɓe tan ɓe goni koye kamɓe gondi ɗum noon yoɓe gartida kadi haqqillaji mabɓe ɓe ganda koye leydi he ɓe jeeya Ghalii Abou Bah ko ɗum de tonguɗen habaruji men ɗo e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gol commence a ndogo gam weltare Ayawo TV. Gonkay mini ayanja keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede aha yaya jeey golle ma jooɗi peewi humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo hetto jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andude diine maɗa Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogu kabruji ma golle ma jooɗi peewi takkusana juulama ha to galle ceerno Yaya Bato Richard Toll ko on takkusana juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asecna Yeumbeul Dakar ha to galle ceerno Madani Tale ko taari ɗum kala kabruji men jolam jabiri ko to leydi Allemagne puɗɗoɗen to leydi Allemagne ko gorko goto mo duuɓi 63 tawi ko Allemagne najo gonnoɗo tigui e ɗemngal mum e nder laana diwa ko woni avion e saaha kay laana ka wonno tigui e lumbade hakkude duule ko ɗon tigui o wasi fittanu makko wonnoɓe e nder avion takki mo kolliri tigui wonde kayya yiyama tigui o tuuti yiyam kewɗam no fewi kadi yiyam kewɗam yalti e kine makko kadi komo wasa fittanu makko voyage o noon wonno koye voyage ɗemngal ngal noon laana kane fonno wadde fodde waktuji 17 ko adi koko juuɗo ɗum noon waɗi ko ñande alkamisa 6 lewru février hitande 2023 ɓe jollo noon koye laana ka hinde Airbus A380 ko fano noon ko nokku biteɗo Munich koto dawlaji koto leydi Ukraine paadena leydi Russie mbaɗi 45 taw ko bombardement ɗi hinde taw ko drone aji ɗum noon e hono holliri kaya koninkoɓe leydi Ukraine ɓe kolliri noon e nder 45 ɗiɗon drone aji artali ɓe leydi Russie wanno ko ɓuuri hen hewde ɓe mbawi libde hadde ɗum ɗon kaya yettade to fano kono noon teskama debbo goto wasi hen fittano mum koto dawlaji tentuɗi Amérique paadena congrès mo dawlaji tentuɗi Amérique ɓe ciifi tigui jaaɓi jeeygol kay wonde leydi Amérique dawlaji Amérique ene yeeya leydi Turquie eɓe jeeyaɓe noon avion ngaji de guerre ɗi hinde F16 ɗin noon tawa kadi ko alata hande 11 lewru février ɓe ciifi ɗuma ye avion ngaji ɗi noon koɗi 40 laana diwa woni avion ɗi hinde F16 Viper wondude 79 kitta tawa ko de modernisation ɗum noon siftinde on noon jaru nde ɗon sifande cogguɗiɗon matériel
matériel ene qimem ha 23 milliard ko leydi Turquie sodata fawande kay dowlaji tedduɗi Amérique ɗiɗon avion ngaji de guerre ɗi hinde F16 ha joni kabaruji men jolam jabberi udditen kabaruji men ko guerre hakkude Israël hakkude mum e Hamas Israël naaɓe noon ene jokki ha joni wadde gueɗe kamtude nde fewi wadde bombardement mum yoɓade pittali yimɓe e nder Gaza ha tengti noon e oɗo saaha joni e nder nokku to wiyete Rafa ene ɗamina noon ñalawma hande o armée leydi Israël aleda hande ɗamina maɓe mbaɗ offensive muso no fewi aleda hande o to Rafa e nder ɗiɗo balɗe ɗiɗi noon e nder ɗeɗo balɗe ɗiɗi teskama e bombardement ji ɗi ɓeɗon koninkoɓe leydi Russie leydi koninkoɓe leydi Israël mbaɗat ɗaccon haqqe ɗi koninkoɓe leydi Israël mbaɗat toon to Gaza ɓe joɓima pittali otage uji ɗiɗi taw ko otage uji mabɓe ɓilinoɓe juuɗe Hamas mbasi pittali mumen e nder ɗiɗon balɗe ɗiɗi tawi kadi mbiɗen koye bombardement ji mabɓe ha joni ko Israël noon Israël holliri wonde kay kañum en ɓe jiiti tinel taw ko tinel molanteɗo Allah e nder Gaza taw kadi on tinel ɓe jiiti ɗum koye nokku to wiyete quartier général de l'ONU woni fedde gotago windere to le bureau ji mum tawte en tawa koɓe hewɓe jaɓɓade kala saaha ɓeɗon dogo moltuye woni réfugié ji palestine naɓe ɓe kolliri koye on nokku ɓe tawi ko Hamas ene asi toon tinel mawko woni gaska jiire mawka no fewi taw ene mofta hen matériel wondude e koninkoɓe muɗum walla mbiyen combattant ji mum jagorgal walla ministére de la santé leydi la santé catala Hamas bila mabɓe sakket moɓe kolliri alede hande 11 lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi dañe bilan moɓe kolliri wonde kay ko fuɗɗi wasde pittali mumen tuggi ko guerre o fuɗɗi faade ɗo saaha joni eɓe jaara nogas e jeetati ujunere temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo wasɓe hen fittali mumen so tawi ko barmuɓe eɓe jaara capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e nayo neɗɗo barmuɓe hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko weeli dumotako ko ɗum ɗo wonno komin tonganɗon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on